Chotu mami jagudo daldo dan Keuniti day kodo fo Galo mufia Maudo gonyido Suko donyo Ode ngure Pele pele jiko jika iko nyende fo Waire don taute don sabudo ko kalekali Anga Kalekali do Uya Kalekali do Kalekali do Leli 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 Bawa Kanu Jadi subhanallah Ang afinata Ameji de menen goddo no jodo bele Israel mo tu wada take mo ja no wawi ko jibinda wo nafata dum no wada take ajabu dum do kono non mi fami me baba modi a weldaki kasi modi a weldaki mi weldaki mo kare ammo ni modi an simana kade milan o weldaki baba an foti yadude baba jaari ono habude ton lerinde meddaji baba kali do ala yawi dum ala med mo andude ciow hay goto medai nande moni leba dane mun no taw do yo ayada makko ande yada baba jaari ono waddata mawbe foddon ni kali dum weltanaki on de setini de setini o weltanaki on fes si woni ko dum non a wara wondude baba jaari o e jangda nder galle do mi hokka ma passota Guinée baba min do ko mi adda do an addilan do innuda hono mi ara mi jodo mi toppito gorko am bellete ay wi non Guinée ari do si woni non ko ni wattala mi hokka ma passota da oni watte go jara jaari de jarali accu dum famade dum si non modi a weltaki mi weltaki ko gonga boy Baba ko mbadda do wadani mo zene haydara ni hollu wada kam sani ko mbanni do ko wada kam sani baba haya yettay ado hollira jikko ma baba wala kuyde kalda baba ane bamun o do on kebe nder sal on jahono en jahay programme hawno cipro dum hirsinay so hertanu mi hertanu anani o ko onon wada terroriser way mino watta kam terroriser te an jaari woppu noddude kam do ada wal kam insulté mi da bado kam insulté te ada wada kam insulté de anani o ko wi kam koy salo tiagal mi fiana boy salo jette Allah sami halde kaliru ko wondi mo hen mina kaliru min jaad min jotto yimbe fon jodo kaliru wada kam présenté o wi mo hala min étranger no ido kam haalde e leydam baba bolle puy baba mbur foko faring di kon jigida ho do mo jigi dum do en ko biir hu resa do en an yoro min mi anda sa baba onon holto mi medda yide aduna gil diida ha hande neddo biumne rese galle esiraado gorko ari wona wona galle ko don tan tan baddon erreur ayan jaari hala ma ka foko hala oyo an non nanir mi ay an gila nodduma mi téléphone biida kam baba ko batta do maden ko ni padirta kam way min non foftin hoore ma tiahan yaltinani kam o do galle anani taw onon kon jettube jallo kuldon do min mo hulani jallo onon kam ka koro holon ana min ko gonga boy kono ida andi si tawi ko dum non accanan inna moli ma kadi yo accanan kono ida andi lan goy ida andi baabe ma goy toñata
kono kadi no mi yiɗa toñowo ɓoy si on tigi toñiɗan tum mi yeeyi on tigi fittandu an ɗum o noon ko ɗum addi mo haala kan sonko kon fof jarani miɗo haa kono ko kanko addi sa daari baaben jaari a rentimo tum sa yimo tum a yi rawandu yikku rawandu o jogii accu tum min mi toñata hiɗandi ɓaawe ma toñata kono sa toñilan e warondiray ɓayri noon fof ɗum ɗo fof mettuno kono noon ɗum fof e mon sa rendi ndi piiji ɗin fof hara yaha ara on atta on haala kan e ɗum ɗo fof ko kaali ɗum waɗi honɗum waɗi ehe neɗɗo sida tiggude neɗɗo a ndaaray on tigi yiyay ko honno waɗi imo yaha imo o naywudo o addi ɗo si a ndaarimo ndaara ɓaaɓe makko ɓe ko ñanne goy accutumi accu baba wowlirdoy ko ɗoy faala mi wowlirdoy kono accutumi ha faamima ɓe ko ñanne ni ɓe moƴƴa kaali ɗum noon waɗi hakkunde allah so seerali oɗo dande ñande min yewtiɗo min e makko innan arata ɗo nde haydara arana ɗo ha joni fof ari noon o addi nde mamare hakkunde allah so renaki fof yittoto tagga accut ko ɓay noon ko ɗum noon ka mawɗo acca naala ko ɗum mettuma si watti tan mi hokkayma passeport haala ka dalanda haala ma ka fof joni yaltin e hunduko ma kon haala paasi e hotugol mi hootali baba noon fof nana haala paasugol hoota min ɗo ko jammi faala depuis armi ɗo ala andirɗo kam e probléme ala andirɗo kam haala ay hunde ala ko neɗɗo andiri kam ko jang faal ɗo ko jam tan mi faala o heɓay jang o sono fi hotugol kam ma paasi jaha rek mi yahata ene a faɗanata an kadi ko haala wonno ko sonko wonno komin sonkayno mi acci mi fawi fof armi a teeri deƴƴi gasi armi a teer gasi laaɓay sala jam awa gasi lay an yetna kam gallam garɗo ni oto garɗo numéro mum téléphone saɗa jogui ɗum aɗa andi komi noddomo ɗo o arnata ha ɗo koota baba sabu min adantama ɗo probléme ayi an jaari min mi nehatama ha poɗɗa no poɗɗa ni mi rokkuma gorko a yewa kam Fouta mbiyaɗa yewo kam Dakar ɗum mi jaɓata ɗum anani ɗo cahan yaltinanimi ɗo min jotto ha heure mum belani kono jaari étranger tawi mbiɗa aɗa yaltina kam galle o ɓoggol étranger baba diallo ko étranger ɗemgal kaltangal ko ɗum o haalata holɗum ɗemgal ngal kalta mbimi o kanko on ɗum o haalata wona gonga enen pular me annana he en baba étranger ala ɗo onon ɗo ɓuri ɗo 50-50 wona gonga ko ɓurɗamo ɗo ummi ko Guinée au contraire kam ɓe gadi men ɗo di soɓe gadima men ɗo noon nden kaaliɗoɗi ko bonni kaaliɗo sowaɗano ko bonni taccata frontiére uji yaha wiya noon resede toon debbo anani min noon an ka cukalel min ko jiyanmi ko ana yiita ɗum ñande hen haala ka ko yaawi ko Diallo inni hen korte saabu ko ɗum o andi woni korte woni ko weddete ko yimɓeɓe nuska anani sam futtiniɗo guite min kam mbaɗande korte makko ala ko waweyam way an o jogori weddade korte ferema bon woni baba ka julɗo de aɗa jigui kurus ma aɗa wirda aɗa haala kaɗo haala annene eyyi sénégal pullo Mali pullo Guinée kala tuñ mo jiiɗa enen fof ken gotum enen fof jiiɗi yumma e baba wona gonga woppana mo ɗon discours wona goto pular men e meeɗa haalde ha mbiɗen en kay koye kamɓe tan nanta ɗum anani wona gotum taw noon ko Diallo ɓuranma jaaha mbaɗa rangé mabɓe min kam cahan yaltinani kam ɗo haade mi yaltude ɗo Diallo mi réglat mo ha wayno montor te taw ko ɗum noddirta kam jaari à part 2 heures hon noddirtiram ɗe bolla puyɗe anani kalanmami ko kam jignaɗo ma vaut rien en tapet o ka tapet tan jiiɗo no puttinirta guite ɗe nga anda suusade landa morma joni nen wona ko suudu wototo jigui ɗo onon ɗiɓɓe tan gondi suude jeeya mon ɗon aɗan ɗon aɗani an sa joguinomo fulla e fayida hay suudu hoɓɓe ɓurta suudu ma ndu an kaali jagguirma tan ko laadum mbaalu laadum ƴew suudu ma hay 2 mètres carré timmani morma ñakka fayda ala fulla ala fayda taw ko Diallo ɓuranma bamma hikka laaɗo
min mi yaltani o rogal ɗum de neɗɗo anda fotto haalata ɗum babiraɓe mawɓe hillifaɓe ganda ko yummiraɓe sa mbiyano mi ƴeewi suha mune min babiraɓe gayna gara en cippira galle kalidu uyo galle kalidu galle kalidu leli leli le Jari. Ça va? min mbaɗɗa Aide. Mine ha anniversaire to mi ina ma ɗon. Eyi. e yaafo seeɗa tan ma yaade ɗum haalde Ko jam? daranda jinnomi yewtude ma sabu on jii hannde fof mi wonani ɓandam ndu ni maayi wona haydara noon on mbaɗani kam haydara on mbiyani kam haydara ko paawo rek sabu paawo no yiɗiri wurde ɗo e gurdam e nder galle o yiɗi ko fawde ko gacce ko ɗum tan taguen waddani mi haydara ndeysaan on mbaɗani kam mais babam min mi ronku andude holko yiɗi wadde holko yiɗi juude ɗo e nder galle he ko ɗum tan muusi kam hen An kadi Jari. L'autre fois an waɗano kam nin conseillé suudan to babam ko arno ɗo ko waɗa ɗima ko affaire ji ko gonga nak welani ɓe jimmo woɗɗiɓe ara tawma e dewgal maɗa ɓe gokkama gacce mais ken muña tek ko maɓɓe woni babaji men te si ɓe monno kilifa comme iye ko ɓe ko kilifaji non ɓe fornano wadde déplacé galleji maɓɓe acca galleji maɓɓe neneji amen nanto miñan amen koroji amen ɓe woppa ɓe toon ɓe ara ga ɓe jooɗo mine e dewgal amen an si woni min tan e nene moddeɗe no nder galle ɗo e genna amen andi probléme ala donc ala nanguiroɗo mo ɗum hay goto nanguirsama ɗum ittu ɗum e hakkille ma ɗo mbaɗa firi min ɓeyni kam hirsude fof o mère ala probléme wiyata haydara leegal ngol enen goni ɗo no foti duuɓi hay goto anda hen ɓe gari ɗo mbaɗi désordre total hay goto suusa haalde sa haali wiya ko jinnaɗo ma a forani wi ɗum dani min kam mami haalan babam so continue ni kam ni so aritan ɗum min mi waccat bagage am mi rutto village kanko mi haccam ɗo e galle o ya ko ɗum woni solution de min mi jaɓani ɗon de haaldu tan e baba noddamo e suudu haaldon ko laaɓi haaldon ha hawton e calme mais wona ɓangir ɓernde jarani ana yiya mi hooda walla quoi que ce soit ɗum pi jarani haaldu e makko doyi par ce que hande kala ko lebduɗa e makko kala dande nde ƴesɗa ɓe yamma ko jinnaɗo maɗa ko ɗum maɗa te alors que an wondi e gonga mais ka waɗa seesa rek parce que après tout koɓe mawɓe maɓɓe waɗi minen maɓɓe koɓe kilifaji a faami donc ɗum wona wonma stressé ɗum wona wonma ana miijo ana jooɗi ana waɗi case o non ɗum wona wonma noon ok moƴƴi ɗon yagila yewti d' accord o ɓoyto noon nani aray cuuɗi kadi hay goto ndaara galle kalidu uyo galle kalidu galle kalidu leli leli le galle kalidu ko galle kamni do chot mami chotu mami jagudo daldo tan ka kaɓanno min walla wona an kaɓanmi de mais kaɓanmi ko bamma pour dire vrai par ce que min jaari mi wawa famde yimɓe nodde yo jooɗo pour mbawa weldiɗo yo tottidir juuɗe diallo cikkanoɗo ma salo kanko o jaɓa tottirde junngo bamma wiya tottirta junngo mais ɗum wona law te aɗani galle on wayni so yi ha yimɓe pamodiri goto foof yo tottu goɗɗo o junngo yo bamma tottir junngo ɗum haydara ala hen mais c'est pas normal so mi haali kadi ɓe mbiyata par ce que galle o ko gallam nangamen sangam mais arannani ko bamma ko waɗi ko yoɗani kala fof gonga min babam no wayni ko min ɓuuri muusi min mo jibini on sabu ko jinnaɗam hollon affaire uji kadi mi wawa haalde mo ɗum ɗon sabu hay goto welani dal hay jinnaɗam debbo welaka no wayni
sabu nodduma mi kala mom wi kam bambi ummoto ɗon sax waynaki aɗa ɗum ɗon fof kadi gonɗo conscience tranquille foran wadde ɗum komi ñaguirom rek muñanmo sabu ko mawɗo ko ɗum tan jaari min mi wiyetake muñ kala muñowo e aduna komin ballata min mbaɗa wawi muñde hunde fof min ala probléme fof ne heeƴeyam hayno yayima haalata nde mbimomi yawi woppu tan min mami waɗɗum arrangé mais somi funtodiri e makko mi funtodiri e Diallo ha Diallo jaaɓi wi yo jaam waɗ e galle he ha Diallo wi ni tottomo junngo o salo mais ɗum holko nandata tande mboɗo wawi wiide bammani ɓuurmi jiidude din part par ce que Diallo ko wuuro wongo ummi te kanko wiyata noon ko mettuɗo ƴiƴam ɗum fof e waade noon o jaaɓi mais ko tawi bammani jaɓata wonko ganduɗa kadi mi wawa ɗum haalde mais galle o kadi no jogui kilifa no wayi waade fof min woni kilifa galle o somi noddiɓe ɓe jooɗima wiyama tottir junngo yo tottir junngo wallahi mbiɗa andi galle waɗi kilifa kadi ne waɗi kilifa timmude kilifa galle hande ko kanko woni ɗo udditu an wondu watta e duusu 2 heures de temps e duusu yimɓe kadi no faala duusu on wona an tuma goto wonata ko duusu mi inni ko ya udditu udditu yaltu ga ko ya yaltu yimɓe ɓe naata an kadi noon wona an tuma woni galle koye duusu 2 heures de temps 2 heures yaltu fi Allah yaltu duusu o sa yaltani mi yahata koye an kam ko woni Diallo ko ya yaltu duusi on a naati yaltu yimɓe ɓe faala duusi on an duusi o ko indema bindaɗo an noon ko mi sikki noon ko an waɗana duusi on ko an fewnana duusi on ay Diallo mbaɗa moole Allah yaltu duusi on ɗo samparanɗo mi yaltata ɗo no faala duusi on ken woni a yaltata ko ɗo mi dara to koy ko ɗo mi waasa wonen ɗon wonen ɗon asi kay ñemete an ka ñemete hakkude ngalla ka ñemete ko pulo fuuta wiyata ko ñemete an ka ñemete mi anda kono koko wonɗa ko ɗum mi haali udditu duusi on an kadi min naate e salle ɓe esirawan min naate e salle ɓe esirawan so min mi wawa wiide hunde hay dara ko musma sabu hollani kam ɗum ɗon mais arandi ene waɗi mawɓe kañumen so ɓeydima nayi wudi tilma mettat ƴiƴam a suusa dillude a suusa dalde bam ko ɓen genre yimɓe o nandata ko heddi o noon aran ko mbiyammami holno mbatta wiye ɓe gariɗo e galle he aɗa holle ko galle ma aɗa heeɓa ɗo aɗa dudda e mabɓe walla aɗa wadda e mabɓe taw jarani min mbiyamam no mbanɗa hanki e heccenke hannde ni continuer noon ɗum ɗo ko rulde rek so ɓoyrama ya lawol muɗum hunde mami haalande mboɗo wawi ɗum deƴƴude de kono ma mbaɗa kam promettre hunde woni an kalda e bamma jewtuɗa e makko par ce que mi wona min noddata mboɗo yewtuɗa e makko joddoɗa e makko jewtuɗa e makko mbaɗamo convaincre o jaɓa tottirde junngo e Diallo jaam arta e galle par ce que galle o yaajani faaɗani ko jaam tan wawi ɗo kewde ɗum sino wawi wonde bisimilla so wawi wonde min mi ƴetta décision jaam watta probléme aran ɓe mbi so woni fof tew nandata ko heeñare laaɓi noddantaki inchallah rek ko mbiɗa ko ko ɗum mbaɗen min mi haala mo beɗam kay rondata kadi ko haala mbeɗa haalta kono mami ref kadi mi haaltanamo kadi ko nana an kay joni fof fof pijani jala yo wat feere dal o nanda e heeñere wadde kono amin yoni hen yoni noon mbamma moy lol dal e muñam tan anen bawɗo mawɗo annene wonde ni hersini yimɓe fof jooɗo e sal tottiri junggom laawoɗa mais mettere ƴiƴam ha hunde on fama rek ko mawɗo rek mos ane wasma wanne darde mos anir mos gorko ma wacca ɓe gorko so ala waare kañumen debbo nandi ko gonga de jalmiya ɗum fof ko hami jalata e jaltan e mi jali awdi tawi ɗum noon kam yaltu duuso kam Diallo ko woni ko ya yaltu yalta duuso an andi duuso ko an fewnana duuso ko an fewnana duuso Diallo ko tawi ala savoir vivre ko an woni mo ala ɗum no fof yaltu duuso yaltu o duuso sam jaɓi sam parani mi yaltata ɗo an gonɗa ko bonde ɗe ɓe natata a sokay so ɓe fugay
ka so ke tumi fuga la wala ngala he aya tay goy ya aya ta du so ngada la du no kalidu Gale kalidu anga gale kalidu uya gale kalidu anga gale kalidu le wopo kili mo ira anyi fayde ko ni kilim ko bota do ayi o pila an commande kilimo ala kilimo ni fata on watte pas mo on yimbe ko kalidu min ko mi ari do wala ko do be jodi mi wi mi susa kili mi da kili jodi no min gila ngar mi yani ma min mi walta e suudu mala kilim mi yani ma non ha min lalo ha jam o mo ni fa kilimo men wali ke o hubbi kili mom buubi nangila mi watti gam e wasse mi halan ma on ne kon mawbe joni hol ori presque 3h du matin min ko mi dawo yimbe be ko lelibe te mbodo wonde holdi kilimo de ni ana wi kilim ñifata kanko wi ko kubo kilim joni holno batto mi ubade ko mi ñifay mi ñifani a ñifa mi ñifani e joni wasse ana ñifani joni hokkumo so hubbi seeda so yi ha sondu buubi o ñifa so yi ha wuli kuba mi jabata dum o hubata do kilimo de ñifata so Allah jabi hakkunde ala wasse mi nanali gonga dey nanali gonga ana no batten hoddibe ko ngoni do wona min tan hode legal ngal te onon kon mawbe ana no batten boppin moy commande kilimo njehen der mo hubbanma kilimo e der salon mbala ton ha jango mi watta dum kali mi watta dum min jallo jeya kam min ko do mbala yen mbala e sale ha jango joni min ko do mbala mi wala ne salo ala problème mi wala ne salo jallo an jehen der sal mbala ton ha jango wadude dum e maayde burane lan wadude dum ko do mi wala mamay joni onon dido fo on dokkata kam kilim hubbata do may way kilimo ni fata ok afeni nani an jotto den gasi min komi dawo jango komi leloy to Ya walo. gor fo min noddi on nonki fam wota hay goto noddi tan kalidu ya walo moƴƴi gande noon kon mawɓe ha mema kilimo gande kon mawɓe hubbo kilim a hubba kilim nani hubbo kilim o udditu samela ma nata e sunno natata mi natay de mi natay anno sa arena ko bulon e wona wara bulon Eyi. sen nati mem kilimo mimi may a hubbata do kilim Gale kalidu anga gale kalidu uya gale kalidu anga gale kalidu le ko nyende fo waire don tawte don sabu do ko gale kalidu ando hakkunde ngala a wuuray souffrance Voilà. minge ma sa wi non mi wi ma fi la waaw ma laabi sappo min ada way kam wurnu souffrance hakkunde ngala si a renaki e kali imin gara si a renaki hakkunde Allah mi fiyete korte wona e Gasi. cagala wowi bonan Gasi. jiiɗo yetoma mo anda ka goto korte wayi sa weddima kam korte min holluma min kam mbaɗɗo belende korte hakkunde men Diallo noon natti wonde jahan sabu Diallo so yehi ha watti kam wadde menace natti wonde fijirde te min kam menace Diallo wona kulɗo menace Diallo wayi hakkunde korte e mystique ala ɗum noon mummoto e jonde te min kam taw ko haalande Allah mi wayri lotade leɗɗe kay tamani bidon tan taw koye ɓandam ɗum fay wayri te o so welsindima joni o bonnat carriére am o bonnat avenir am kay noddo ɗo ceerno boka woto ko wallimi ɗo e bidongaji seeɗa salamu aleykum ceerno Bocar Diallo mbaɗɗa e tampere no Fuutankoɓe kam fof ɓe jaam alhamdulillah ala ɗe balɗe wonani Fuuta mbaɗan Dakar galle ɓiyamo jaari eyyi kam garɗo sammindeɓe
ala boyando no feewi alhaali galle o gon ko ɗum cohlirmami ko jam wona jam nda majjani kaaliɗo jeewo makko aɗa andi ko pullo fof bam makko ko ummi Guinée noon ari ɗo ala kanko adi kam e galle o a tinan jeewo kaaliɗo ko pullo fof dalanda o wiyete dalanda joni noon mina bammum dalanda min nangodirno ɗo min beldani e galle o dakka ko garɗo tawmomi ɗo rokkani kam jam e galle o minen ndenni suudu wayi dukomen battindi ɗo ko biɗo kam malab te gila gummimi Fuuta tawmomi e galle o ko yiɗi kam ko haala korte wallahi o wi o weddata kam korte nono wi kam sa renaki mi waɗatema korte nono wi kam o wiiti kam kedi malab te min noon ceerno somi suuɗanimo ɓannam ɗe balɗe lammani de mbaɗa yiɗɗa mballa ko mbanne ɓannam gandanɗa anti korte gandanɗa korte yanta em nde eɓe poori hen sa yi yeeso makko ngo tan ganduɗa ko neɗɗo bonɗo wona neɗɗo moon mbaɗa andi horaire o ma wot ko toɗɗa mo wadna kam inchallah a jaram ceerno mi salmini Fuutankoo mi salmini nakarna fof wuro Jalluɓe na fof salminama a jaram ceerno yo allahu akbar anti mbaɗa gam sa weddima korte mi dañi anti korte ma wel min kam menace ala ko wawi yam an ka min sam jooɗima mi fayi tan aɗani mi wari jokkodirde e seernamam ɓe way ñande jokkodirmi e mabɓe menace ma wa kam dilli gone hen neɗɗo bon jas aduna ma fof jiiɗa ɗum wattu liggey bonnude innama ade way min a wa kam bonnude noon a bonnata kam a bonnata ɓiyam nder galle kaaliɗo woppitake ko